Banndiraaɓe, Sénégal leƴƴi jeegom ene keptina heen ngoni yuman leƴƴi e nder leydi Sénégal. Woni Fulɓe, Jolfuɓe, Sooninkooɓe, Wamarankooɓe, e Sooninkooɓe, Mandinkooɓe, Joolaaji e Seereraaɓe. Ɗi leƴƴi jeegom ndiidi mbiya leƴƴi asliyankooje Sénégal ko adii leƴƴi goɗɗi ne limtoyee heen. Te e ɗiin leƴƴi noon, mbiɗen kene kaale o jamaanu Afrique de l'Ouest fof, mbo Afrique bannge hirnaange, en fottono ɓiɗɗo ngenndiyankaagal, maanaam nationalité. Te sen ƴeewi e nder Sénégal, won e jettooɗe ɗe nganndanɗaa ko wayno Sooninkooɓe e Mandinkooɓe ene ndenndi ɗum haa e Joola en. Fulɓe ne kadi ene jogii heen, hono ko wayno Tarawore, Maane, Dukkure, Tambura, Tuure, Siise e ko nanndi heen. Ɗeen jettooɗe ene nanngaa to asli ɗe ngonaa Senegaalnaaje kadi araniyankooje. Te ɗi maƴƴi kadi noon ene ngoongɗinaa e nder leydi ndi. Mbele ɗum jibinoyta caɗeele? So gooto e maɓɓe yiɗi heɓde kayit, ko ma yirloyo kayit ɓiɗɗo ngenndiyankaagal nde heɓtine. Taw keddiiɗi ɗi ko wayno jettooɗe seereraaɓe, jettooɓe jolfuɓe, ɗum alaa heen. Mbele ɗum addata leñam leñama kiiɓal e yiwon heen cikkude ko riiwtaaɓe e nder leydi ndi? Njuurnitoɗen golle meɗen no feewi so tawii eɗen yiɗi hisnude keeri leydi men.